bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun Windere TV no wowi wadde ni hande noon eɗen mbawi wide gonɗen ko ɗo henna e Seno Textile gonɗen kadi ko Seno Palil nde tawno tawɗen ɗo henna mana ko Bambo Ba mo ganduɗa ko gendiyanke gana e fannuji ɗi kala ko neɗɗo mana pattam lamo. Windere TV noon ene waɗa 4 ans d' existence muɗum de Windere TV waɗi partition muɗum spécial e dendagal ko bandiraɓe cohli yeehi diineji yeehi e meeting aji yeehi e gure towɗe joguiɗe caɗele laabi école aji ndiyam coura e réseau eko nandi hen tellima kadi ha e gure dande maayo ɗe banggue laabi e kala ko satti Windere TV yeehi hollirde bandiraɓeɓe ɗeɗo caɗele alay saago ma kollire laamu o yiye ɗum beele waɗa hen fodde mum ko yettude Allah jomum huftidinani aduna kono waɗi gueɗe kewɗe ɗe Windere TV holluno safaruji dañama hen ha celli ɗeɗew waɗi kadi ko safra ha seɓori hande noon garɗen koye Bambo Ba ko ardi fo wiide teddugal makko 4 ans d' existence Windere TV ene waɗa le 15 février ɗo e Ravenayet so woni 16 heures ko ɗum saabi eɗen gaddanimo carte makko invité d'honneur nde tawno kankone ko partenaire e fannuji ɗi kala Bambo Ba kartal ma invité d'honneur le 15 février tawa ko 4 ans d' existence Windere TV an e Seno Textile onon kala oɗon bisma toon min dokkuma konngol kalda e bandiraɓe e on saaha garten. Allah jarama on jarama woni hen weltare mawde kadi e hebde oɗo carte invitation walla ngoɗo bisgago ganduɗa kadi koye dow teddugal e inde Windere TV e ko yettude Allah no fewi nde wonno hakkude meɗen wona hande hakkude men e an Ceerno Oumar wona hande hakkude men e Windere TV wona hande wonande kam yeɓoɓe ayawo e nder YouTube wasata ma kettin jeese meɗen taw koye dow inde Windere TV en baddi golle kewɗe ɗe ganduɗa hande sa yeehi toon to ayawo YouTube ma taw ɗum toon golle ɗe ganduɗa koye dow inde fedde yiɗɓe annabi Mouhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ken tolno duuɓi 4 hikka en mbaɗi hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa koye ballal Allah ballal Windere TV ɗum waɗi noon enen so tawi Windere TV ena mawnini ñalawma ganduɗa kadi ko duuɓi 4 muɗum golle ɗe golli e nder Windere nde en min mbiyata tan nder leydi Sénégal ala koye nder Windere nde wonno Windere TV ala mo jokkodirani e dow leydi wonande kala to ɓiɗɗo pullo mbiyo mbimi e wimami so wiyama Windere TV wiyata hol Windere TV saabu nande golle mum e yiide kadi golle mum ɗe ganduɗa kadi ko golle payidinɗe golle ganduɗa kadi ko golle ɗe ganduɗa kadi ko ɓamtoje rendo ɓamtoje kadi e kala e fannuji ɗum noon ko weltare tan wiɗon kadi on gari e nokku mon on gari kadi ɗo ganduɗa ɗo gowɗon arde on gari kadi ɗo jiɗɗoɗon yiyede on gari kadi ɗo poɗɗon arde on gari kadi e rendude men e ko ndenduɗen ko weltare tan wona nen ɗum noon eɗen kadi beltano dendagal kadi bandiraɓe ɓe ganduɗa kadi jogoɓe heɗiyade walla jogoɓe daroyde ngoɗo ayawo e yettude Allah e yettande on Allah noon pop e duwnade on kadi ko duuɓi 4 mbatten yo Allah hokken wadde duuɓi ha heewa haala wattu ɗum galle ɓurɗo mawnude e galleji haala ñimna hen ha jibina hen kadi gueɗe goɗɗe ha ɓesguji men mbawa gollude hen mbawa kadi naftorade hen ko gollete kode enen fof mbawen hebde hen sagoji meɗen ɗum noon ko weltare tan Ceerno Oumar e jarnuɗon e wiɗon kadi ñalawma mo ganduɗa ko 15 lewru ɗiɗi ɓiru hitande ujunaji 225 yo Allah tawni en ñalawma o yo Allah tawni en ñalawma o mbaɗiren sagoji meɗen anniyaji men e pandal men foof yo Allah hokku en waɗir ɗum tawa eɗen wonde ɓuural e ɓamtare Allah jarama on jarama bandiraɓe mboɗo sikki on paami tigui rigui on keɗima on jiiri guite mon hande janoɗen ko ɗo henna e Seno Textile gam rokkude invité d'honneur musidɗo men pattam lamo tawa kadi komo ganodirɗen guila law nden hay sinno Seno oɗo mo gonɗen Textile kewi enen kam en gandano omo wodno kono eɗen gandi kam kanko Bambo omo wodno ko musidɗo men pattam lamo guila ene caggal leydi ɗum noon en guerima bandiraɓe foof yo gaare keewal e peewal haaloɓe pular mbi neɗɗo so tawi ene inno paabe kam kuccinta hunuko mum koɗo sikki ko ɗon faɓotoɓe gummoto ɗum noon Windere TV ha yesso ko lawol.